on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newno kala ko woodi en juule kodde annabaɓe bajji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo balɗe juut battane moƴƴe eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooyi yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen dono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe tawnde tawno ko ɗum woni e aduna pulaar ina wi yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adine jaheten bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV no pulaar heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi e ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗande ɓe yewtere men wiyetede Fayannde tawi ina heewi ɗowande on ɗum miñiragel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Mar debbo mo heelange e tawi ene heewi yaadude e bandiraɓe worɓe hani e mawniraɓe rewɓe walla e miñiraɓe e yewtere men e Fayannde e bandiraɓe eɗen tawda ɗo hande e sakike men docteur Pamanta Demba Aboubacar e Demba yo gollannoɗo diinaf lakkiɗɗo docteur Demba windi dewte kewɗe e fulfulde hande en garan yewtidde e makko o faccitana en ko woni ley dewte makko ɗe fa paamen e jonno fade am hokkudemo haala homo woni Demba. Docteur Pamanta Demba Aboubacar fini hitande 1954 toggere kumbe les cercle tinengu les raisons moti toggere kumbe o fuɗɗiri jande l'école fade makko ɓettade janggoyde tenengu hitande 1972 Demba heɓi examen mum DF so o naɓa janggoyde Bamako nde jangguinirdu wiyetedu école normale secondaire de Badlabougou nde o tilno jande toon nde o laati jangguinowo l'école wiyeteɗo maître du second cycle jangguinowo sukaɓe hayeɓe faransinkore mo jangguini l'école li guelle kewɗe Nioro Bafulaɓe Bankumana kañum e Bamako hitande 1991 Demba naɓa ley gollirde wiyetede Dina Fla fa windo e dewte fulfulde jangguino e jangguinoɓe fulfulde ton o heddino omo golla fa o fini beete o yeehi sultere ley hitande 2018 Demba ne jogui diplôme ngaji 4 mawɗi go'o maîtrise en lettres ley l'école biyeteɗo école normale supérieure ɗiɗi diplôme d'études approfondies DEA en sciences de l'éducation ISFRA tati thèse de doctorat en sciences de l'éducation ISFRA ɗo Bamako ɗo 4 diplôme supérieur do e fulfulde inalko Paris français Demba windi dewte kewɗe dewte jeɗɗi ley fulfulde dewte ɗiɗi ley faransinkore dewtere wotere ley bamarankore dewtere wonde kase jillude fulfulde e faransinkore Demba heeɓi guenariji kewɗi ley daɗodira bindi fulfulde ley ɗi guenariji eɗen mbawi indude guenari wiyetede tengade Amadou Ampate Ba nde walde tabital pulaku hokki Demba ley hitande 2014 Demba yo alsilame hitande 2015 o waɗo hijji makko Makka Demba ne jogui debbo goto e ɓiɓɓe joyo worɓe taton e rewɓe ɗiɗo ko Demba ɓuuri futtilsade yo heɗade kutuba ley miside kañum e waɗude yewtere birki calɗi beete fuu gila law caggal juulal fajiri wortere e caggal nde ganduɗen tigui rigui holi gonɗo Demba e ɗum noon en calminanmo e kanko ne bisimilla makko o ara o salmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla ma ay saha Maymouna Diallo a salminama a jarama sanne e suudu Pinal TV fuu wi bisimilla e nokku mum he bisimilla saha a jarama e ceerno Demba caggal nde bandiraɓe tigui rigui gandi holi gonɗo ceerno Demba Pamanta en garan e hokkudema namdal men gadanal woni lamdol men gadanol e holno puɗɗirɗa windugol fulfulde alhamdulillah Maymouna e mi weltima sanne e jonno fadam jabade landol maɗa ngol mi waran wiide bisimillahi arrahmani rahim usbillahi minan sarri seyɗani allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallam caggal ɗum mi ɗiɗi salminde neɗɗo kala tawaɗo ana ƴeewa e TV meɗen Pinal o on TV Punaku caggal ɗum du miɗa yiɗi yettude golloɓe ley suudu TV ndu ɓe fof
iwde dow yottade ley debbo maɓɓe e gorko maɓɓe suka maɓɓe e mawɗo maɓɓe ɓuri kala a Maimouna Diallo o dow teddengal ngal teddinirɗon kam mi wara ga fa jewtiden e dow dewte ɗe binduɓe e fulfulde e so ɗum ɓettike ɗum mi ɗiɗi wadde duwaw e Allah subahana wa taala ñallinɗo en e jaam hannde yo hirnu en e jaam yewtere nde garten nadde e mum jonde ɗum nde laato yewtere jaam e cellal e moƴƴere yewtere waddanore en faamu kewdiɗo sanne ɗeno so ɗum ɗum ɓettike nden garanmi jaabade landol magol so warti eko landiɗa kan hono puɗɗirmi windude ko mi waran widema mi fuɗɗi windude gila nde kemmi alphabet ɗum wiyete abajadda e les fulfulde onon mbiyon alkule hono kewduɗen alkule e mi haalninma wiide on ɗen alkule on alphabet on abajadde UNESCO kañum moƴƴinnomo gila hitande 1965 fa heeɓa ko nawtorole jande mawɓe saabi aɗa andi arande kala gila duuɓi indépendance heɓa jande mawɓe an woduno kan jande mawɓe nde ley francinkore nde watteno nden noon UNESCO ƴeewi wi mawɓe ɓe soɓe jangguinama ley ɗemɗe mabɓe muynirɗe ɗeɓe ɓurta yawde famude nden noon ɗum sabani UNESCO wadde hitande 1965 kawrital mawgal leydi Iran dow ngendi ana wiye Téhéran alors ndenno gila nden woni nde ɗemle ɗe kokka yamirore nawtirede ley jante mawɓe nde hitande jokkude he 1966 nden woni nde UNESCO waɗi kawrital mawgal ga Afrique ga ɗo dow Bamako ɗo ɗum waɗa leyɗe kewɗe kawri hen ndenno nden wonde UNESCO darni abajadda o ley ɗemle nayyi fulfulde bambarankore kanuri kañum hawsankore ndenno nden wonde abajadda o darna so wiya hay jande mawɓe nde jonka waɗire ɗemle muynirɗe gonɗe ley leyɗe ɗe tigi aya Denafla on abajadda golliranno aɗa andi Denafla jooɗima gila hitande 1975 nden Denafla jooɗi sa hettinike portrait o mbi on wakkati samiɗo jangga Denafla waɗi 1975 mi waɗi 76 nden jaltumi jande nden noon mbiɗa yaha Denafla miɗo ɓama dewte miɗo jangga miɗo winda miɗo jangga miɗo winda ni ɓamri fa hitande 1979 nden wonde gañodiral waɗa ga ley binde meɗen ley ɗemle meɗen ɗe fulfulde nde ana hen nden gammi mergol gotol en poème so neldumi warde ga Denafla ga nden no ngol mergol heeɓi prix mawɗo sanne mi waɗanama ɗum gueɗal mawgal en 1979 voilà nden noon ni puɗɗirmi windugol am fulfulde tigi a jarama no feewi e seydi Pamanta kadi en paami tigi rigui e ko kalɗa ɗo ko hunde mawde kadi ko hunde moƴƴere saabu heewi e bandiraɓe men jangguɓe ɗemɗe goɗɗe ɓe mbasa hutorade ɗemgal men fulfulde wadde meɗin jettuma ɗon e darde ma tiɗde e haade men artude e jabolu men walla lamdal men ɗiɗaɓal miɗiɗi gartana en seeɗa ko fewte e abajadda woni alkule ɗe kalɗaɗe UNESCO moƴƴini so wi e waɗire jangde mawɓe saabu mawɗo so jangguinama e ɗemgal mum ngal muyni nden ɓurata famde e beele UNESCO alkule ɗe ɓe dokki ɗe beele ɓe dokki tan ko fodde alkule e naggam yeru mbiyen ko 25 walla ko 26 ɓe dokki kala ɗemgal e ɗemɗe ɗe noon kañum en ɓeydi tan hen koye mumen walla ala ɓe dokku ha hiɓɓi e weeli kam sanne Maimouna UNESCO nde hokki alkule ɗe abajadda o nde hono abajadda janggueteɗo le francinkore o UNESCO o hokki tafo saabi ɗemle ɗe galda wiya ha joni ka naɓe o abajadda puɗɗon gollirdemo so on puɗɗiɗi gollirdemo ɗengal fuu ƴeewa e ko jogui ko wala e abajadda o ɓeyda hen fulfulde nde ana jogui ko wala hen hono ɗe hono ɓe hono mbe eko nandi e muɗum ɓeydi hen fa heɓɓi 33 sabi alphabet UNESCO hokki woni 33 e 25 arane ɗe ɗum UNESCO hokki tawi koye mbaadi la yo ndenno ɗemle ɗe mbimi goɗɗe kasin ɗe du kanuri o du no waɗi ɓeydi hen karfeje muɗum hawsankore nde du no waɗi ɓeydi hen karfeje muɗum voilà joni enen en ɓeydi hen ko men voilà enen ɗo en ɓeydi hen ko men fa karfeje ɗe kiɓɓi 33 ndenno on alkule on abajadda nawtortene to Denafla to gila hitande 75 fa wadde duuɓi garo ɓettiɗɗi
hitande 2010 kawrsal mawgal waɗi ko Bamako ga kawrsal ngal hawrini ɗo du leyɗe kurɗe kaaloje fulfulde mbali won hen Sénégal Laguiné Mauritanie Cameroun e ko nandi mum leyɗe kurɗe ɗe fulfulde kalte mum alkule ɗe janggama ƴeewama nden gorko iwɗo Cameroun o saabi mi e ñaali Buli Dikko minen notanimali nde gorko iwɗo Cameroun o wardi kañum en du ɓeydi hen wi won eɓe jogui harfeede nde won to maɓɓe to kande wala li leɗɗe goɗɗe kasi eɓe jiiɗo ɓeyde nden noon nden harfeede v ɓeydama hen caggal ɗum g ɓeydama hen hono zina en hono zeno en ɓeydama hen fulɓe ngala nden harfeere ke du ɓeydama hono joni ka sa wi les francinkore 4 ke on ke hakkille nden no ɗen karfeje tati ɓeyda hen so hiɓɓi 35 nden no ɗen karfeje woni ko akalan académie africaine des langues hokki yamirore nawtere e banggal fulfulde nde ɗum ko hitande 2010 won voilà hitande 2010 voilà joni beele kamɓe Cameroun naɓe wi ɓe ve ɓeyde hen ɗe beele won kelmeɗe ɓe kutorto tawa ve ina haale tawiral eɓe jogui ka ñande nden on misalu tan woni oɓe dokkimi woni homo ɗum woni v ɗum woni vamre ɓe mbi hono vamre v hono vamre sa windi vamre v o gatta vamre woni holɗum vamre woni onon mbiyata babba minen miɗen mbiya dakire eyo kamɓe ko vamre ɓe mbiyata wadde noon so woni bamɗi kewɗi noon bamɗi ka bamɗi tan saabi sa ƴeewi no no karfeje ɗe lontodirta ni to maɓɓe to v ana hokka b a faami voilà b ana hokka b ga meɗen ka saabi sa wi mbabba b so heewi fof bamɗi b voilà kamɓe du v o ana hokka b vamre bamɗi a faami voilà ɓe gaccano tan we o wona ɗon lomta o ve o wona wamre a jarama no feewi wadde noon eɗen gandi pular ko hunde yajinde sanne so tawi wiyama alkule ɗe ko 33 ɗemɗe goɗɗe woni ko wayno Cameroun en walla Nigéria en e ko nandi hen ɓe mbi kañum enne won kelme ɗe jogui ɗe ina inna tawa alkule ɗe ngala e nder alkule pular wadde ko ɗum saabi ɗe alkule tati ɓeyda hen hayso tawi ɗe kutoraka sanne sabu ɗe kewani koɗe kutorte a jarama no fewi ceerno Demba caggal nde pamminɗa en holko woni alkule pular tigui rigui e holno puɗɗirɗa bindugol fulfulde a jarama no fewi e namdal men ɗiɗaɓal ko hol dewtere nde addiɗa windude dewtere nde adimi windude somi haalnima mi waɗi gaynodiral fulfulde mergol noon nden no mergol ngol mi heeɓi hen prix nden noon ɗum hokki kam kuyan windude mergui goɗɗi kasi kewɗi ɗin mergui fof rentini ɗum mi waɗi dewtere hiɓɓere ana wiye maayo kumbe nden no maayo kumbe yo dewtere mergui noon nde woni maayo kumbe wala ɗo e joni noon maayo kumbe e hol hitande nde binduɗa ɗum e holto nde yalti maayo kumbe yalti hitande 1995 yalti les suudu yaltinirde dewte wiyeteɗo jamana saabi aɗa andi dewte so bindama fou sona naɓe leyɗi cuuɗi biyeteɗo maison d' édition ayo batte a windi manuscrit ma tan aɗa jogui a tappi e machine aɗa jogui ɗum wona dewtere dewtere sona yalta les maison d' édition tawre numéro muɗum tawre ñalande muɗum winde nde hokke yamirore fou tawe ley hen nden noon ɗum saabi c'est les portrait o wiyami windi dewte 12 sembe majje fou yo fulfulde nde jeɗɗiɗe e fulfulde ɗiɗi ɗe yo francinkore wotere nde e bawrankore wotere nden a jili fulfulde kañe france voilà nden kiɓɓi 12 tigui a jarama no fewi haade men artude lamdol men tati e paccirana en seeɗa ko woni mergui saabu aɗa andi pularuji ɗi ne certi seeɗa aɗa andi fulɓe men e malinaɓe woni masinankoɓe ɓe paama tigui rigui ko kalta ko kono wasata tawa fulɓe men woɓɓe ina ngakka famde seeɗa e ko kalta ɗo ko haade men arde mergui ɗi e miɗa yiiɗi cifanoɗa en holko woni mergui mergui ka ɗum jimi tan noon ɗum jimi ka a yimata ɗum jimi kalteɗi tan noon ɗum jimi kalteɗi tan noon yeru somi wi joni les mergol les dewtere maayo ko mbiɗen mbiɗa wawi janggude hen seeɗa wiide seeɗa e hono ndiyam wala wuratake wumpatake wullere kala awatake
wuro hoɗo sa sako saare sara wala sako ɓiɗɗo nden no a yi to hoore to to rimɓe woni jaadinal karfeje ngal to woni a faami nden no ɗum woni mergui mbiɗo wawi wadde ɗum jimol to mi yima ka joni ono mi yimata somi yimayi fu nden jimol ngol laati ko mergol gonga aɗa faama mi faami bisimilla wadde mergui woni ko wiyete ko jime e ɗum woni e mergui ɗi gaddiɗa windude tigui rigui woni innirɗa ɗum maayo kumɓe e saabu mergui ɗi kalɗa ɗi sa aja tawan e gasirde to gasata koye alkulal gotal walla e hijjande wotere wadde en paami tigui rigui holko woni mergui saabu merde woni haalde so tawi tan aɗa haala woɓe mbiyata aɗa mera tan aɗa mera wadde kankone deftere mergui nde ko itta koye helmere merde wadde noon jarama no feewi lamdal men tataɓal e ko saabi binduɗa mergui ko saabi so bindu mergui dalil tati goni hen dalil goto o ni to saare amen to les présentations on et les portraits o en kaali haala to iwmi aɗa wiye maayo kumɓe nden no ley nden runde fulfulde tan haalti e muɗum fulfulde tan haalti ley nde runde min fulɓe seɓɓe goni toon kamin fuu haala goto ka woni kamin kaalata fulfulde nde sabi to amen fulɓe seɓɓe fof goto min ñanduɓe min yarduɓe wami ndenno dewtere maayo kumɓe yaltinande yo dewtere teddininde tan ɓiɓɓe maayo kumɓe ana horsi am sanne to saare amen to toggere kumɓe to hitande fuu joltal nayyi ana gaɗa toon mbiɗa mbiyata fiire ana waɗa toon so ɗum waɗi fulɓe ana gara fa keewa ana garda e dabaji mum ana taƴa maayo ana lumba ana gaɗa mergui muɗum ana gaynodira mergui muɗum ana gaynodira jimi rewɓe ana gaynodira ngari nden no ɗum satti teddude am sanne heddiki hakkille ande saabu so ɗum ñalli ɗum waɗa so hiiri min kooti mbene duɗɗi mergui ɗimi mergata ɗum heddiki hakkille am fa woɗi dalili ɗiɗo o windoɓe dewta woɓɓe kasin tubakoɓe ana gonno toon hono Corneille en hono Moliére en hono Victor Hugo en ɓe bindi mergui fa heewi nden noon ɗi mergui nde janggannomi l'école ɗi belanno kam sanne nden noon nde puɗɗami windude kanji puɗɗirmi hono noɓe bindiri ni noon jaati bindirmi so ɗum yawti dalil tatoɓo o mi haaldima wiide du gagnodiral fulfulde waɗanoma hitande 1979 nden du mi heeɓi hen prix association goto an wonno ɗon wiye ADENSUP association des étudiants de l'école normale supérieure kamɓe gaɗi ngal gagnodiral soɓe dokki kam prix o ndenno ɗum mi weltiki e mum sanne ɗum hokki kan courage e windude mergui goɗɗi kasi somi hawrino fou mi wiya maayo kumɓe nde woni mbawɗa windude hen jaati nde mbawmi windude hen ala tigui e caggal ɗum won deftere wonde nde binduɗa miɗa yiiɗi gartana en e nden dewtere wonde nde bindumi hono mbirmami dewtere sappo e goho woni ko bindumi e dewtere wotere nde en kaali haala muɗum joni e wonde kasi nde ana wiye belɗi masina woni ndeɗo way jaati belɗi masina nde woni belɗi masina e belɗi masina hol hitande nde binduɗa ɗum e hol hitande nde yalti belɗi masina mi windi ɗum yalti 2004 hitande 2004 nde yalti holto nde yalti du maison d'édition ɓe togunal e kayre deftere belɗi masina holko saabi e ley mayre dewtere belɗi masina ɗum taalino onon mbiyata tindi ɗum taali masina taali ɗi du rewɓe capantati ton kañum en taalni kadi en taali ɗi fuu du les masine to toon joomum en goni toon ɓe jeeya ɓuri kala dow gendi am wiyeten to gueɗe komiɗi taali ɗi fof sembe mum tan ɗiwi tigui hol fandare ma e windude taali fandare am windude e taali saabu miɗo andi en fuu en duula taali ana neha suka ana neha sanne ne waɗa gikkuji lobbe sukaɓe ana handoɓe du e gikkuji bonɗi ndenno taali en jogui dande lobbere sanne ley fina tawa ka tawi kam hande taali ana daara majjude sukaɓe hande so Allah ndegui huɗuɓe taali yimɓeɓe anda anda du saabi enen arande so jamma waɗi en foof en garat to debbo ley gendi jooɗo taalno en ɗum heɓano ɗum motta sukaɓe men ɗum hokkaɓe du needi lobbiri ndenno mbirki nden kañum mbirki hande walda sukaɓe hande so a wi ɓe gara faɓe taalo fa talonoɗa ɓe heɓata saabi hande mo jiiɗa fan jogui téléphone mum téléphone o woni ɗam mum téléphone o woni bamum eɓe jooɗi ɓe ƴeewa tan ko woni ley hen wallahi ko gon ay ndenno ɗum fof ana ɓeyda bondu sukaɓe nden so joni so en gurtini taali sukaɓe men ana taalne ana hokka ɓe heɓude
e gikkuji lobbi sanne nden no fanda am ley ɗo yo tewtude petitaji ɗi majju sabu kala ko reynira bindol hewani majjude e wadde noon eɗen poti wattude hakkillaji e cifti men e tinde men no tindanirtoɗen hanki enen hannde eɗen poti tindanirde noon ɓiɓɓe men ceerno Demba Pamanta aɗa heewide e walla e nder jaabol meɗen dow a wina a windi deftere ede wiye leɗɗe dogotoro miɗa yiɗi gartana en ɗon seeɗa leɗɗe dogotoro duumi windi ka ɗum ɗo wona mergol ɗum wona taalo leɗɗe dogotoro mi windi ɗum hitande 1998 kayre du nde yaltili nokku goɗɗo kasi ana wiye le figuier leɗɗe dogotoro min e tubako debbo minen gollide nden dewtere minen bindide nde sabu tubako o kanko o dogotoro min mi wona dogotoro kam mbiɗa wawi windude fulfulde nden noon min taykima to pulako to rewɓe fulɓe ana ɓaminere ni leɗɗe ana cooda ana kaɓɓa e ko hedisaji mum ana moɗa tawi jaha e dogotoro min mbiya ɗum yo faranti mawɗo sanne so on kabaru ƴeewaka fuu gila joni fuu nden no fulɓe rewɓe ɗum satti bonde sanne a baaliki a ɓami safade cukalel fayi ɗum nafatama a cukalel du a hokkama leɗɗe ɗe baaliki e moɗata ana wawi waddadema caɗele mawɗe nden no tubako debbo o e ɗum sona taw ƴeewe so o taykitike ɗo e ɗum heewi to fulɓe to sanne ɓe jahata dogotoro ni tan ɓe codirta ley luumo voilà nden no ɗum saabi so min bindide deftere so binduɗa deftere e kayre ne beele koye pular binduɗa nde walla ɗen de fof e fulfulde min bindide sabi ɗum ɗum woni sababu garangal meɗen ɗo hannde wona fami haala leɗɗe dogotoro ko sababu nde deftere sababu muɗum tan hollude tan noone fuu no dewte jaltirta les francinkore eɗen mbawi yaltinere les fulfulde ɗon jaltinirta les englenkore les espagnol fof fulfulde kañum ɗo ana wawi yaltude ko hunde fof ko saawi les dewtere francinkore so aɗa nawtore ana wawi sawade les dewtere fulfulde kañum ɗum nawtere voilà nden noon so nden dewtere hono muɗum ana woodi fuu ana ɓeydana yimɓe hakkille lobba sanne ana ɓeydana ɗo e yirwude e caggal ɗum won deftere wonde nde binduɗa wo mi windi deftere wonde ana wiye sida yo kel cuuɗi woni ndeɗo jaati ɗum woni nde woni sida yo keli cuuɗi en jii holko saabi walla holɗum woni e ley deftere sida yo keli cuuɗi ko woni ley mayre e ɗum du yo ɗum wona mergol ɗum wona taalol ɗum yo roman o wiyete roman e fulfulde ana wiya maninol mandinol jaati nde leygol manirol ana haala soko debbo goto mo iwi wuro mabɓe omo wiye welore o waɗi ka bimum kam omo golla aywa ley majjum ko gollata ko kalis omo hokkete omo yawa ɗum ɗumɗo so warti golle so jamma waɗi tan o nanggan lawol yaho yiile o rondode sare makko ɓaalo mo yiile ko heɓi fof ɓeyde junngo makko nden o worni noon faa o ñawi o dogi o yehi dogotoro ɓe ƴeewimo mbi amɓe jiyema geeƴi ñaw geeƴi ñaw yo ñaw sida noon joni sona garta lañnon a garta faccawre ɗa soko debbo o huuli sanne mo hooti wuro maɓɓe somin ɗo yaata nde yoppi tan gorko makko kañum nawli ko fuu o hooti ko nden o raaɓoye toon gori ko gorko o raaɓoɗe nawliraɗo o nden noon nde yaano so warti sabi o ñalla ɓe tuuta reedu maɓɓe ene doga nden noon nde ɗum ɓoyno ɓe fuuli ɓe maayi goto goto voilà ɗum woni sida yo kelu cuuɗi ɗum woni sida yo kelu wadde fusan galle yalla dandu en heen jaati amin ya rabbi e holɗum woni fandama e ley dewtere nde fanda ali nde dewtere yo tewtude yalla ñaw sida o ana haaɓe e on wakkati tawi ñaw sida o ana mawnuno sanne saakino sanne tawede hannde ɗum ɓoytike fof ka on wakkati so sakiraɓe men fulɓe dokkama dewtere nde nawtoro fof ɗum ɓeydan wallude ɓe ɗum woni fanda an ley dewtere nde so Allah ñaw suuɗa o an ɓeyda ha ɓeyde a jarama no feewi dewtere fulfulde kañumne kadi koye fulfulde kañum fuu fulfulde dewte ande fof fulfulde bindira sona ɗiɗi tigi a jarama no feewi wadde en gartan ha e lamdol men jeetati lamdol men jeetati sabu en kaaliɗo dow belɗi masina e joni en gartan e deftere deftere ma wiyetede barmere go'o jaati barmere go'o mi windi ɗum jaati holnde binduɗa nde e hol hitande nde yalti mi windinde 2005 nde yalti du le nokku jaltinirɗo dewte barmere go'o jaati ana wiye toguna édition toon nde yalti toon kayre nde yalti
beele aɗa wawi famminde amin holko woni ley mayre ko woni ley mayre ɗum du yo mbandinol noon roman nden noon ngol mbandinol ɗum en haala kaddorde julnugol ɓiɓɓe rewɓe sabi Abdoulla duuɓi tiɗɗi fa hannde on ka haala mawni sanne ɓe mbi ɗum waɗe ɓe mbi pati ɗum waɗe nden noon min ɗum windi deftere nde ley fulfulde fomi holla ko woni ley hakkille an ko woni ley mayre nden noon suka debbo goto ene wiya malaɗo julnama guila e suka ka ɓooyi o sellali fa o yetti naade suudu fof e sellali wiya joka nannemo suudu tan o nanna suudu o naati suudu do o waɗi duuɓi o heɓa ɓiɗɗo ayo nden inna makko e baba makko dogi nokkuji fou moodi baaɓe en daggata en gara ƴeewa yalla wonɓe gattata malaɗo ne heɓa ɓiɗɗo kawa heɓa hay ɓiɗɗo nden sehli makko debbo goto wi malaɗo aɗa hani yettat docteur en kalnaɓe ko woni e maɗa so haalniɓe ko woni e ma ana miile keɓa hen daɓare nden o yaadi e guiɗo makko o to docteur to so ɓe ƴeewimo ɓe ƴeewimo ko mbi malaɗo a sella saabi rimrudu maɗa ndu yo ñawdu ñaw o teddi sanne a wawata hedde ɓiɗɗo hay nde wonde o darni baale o nangi Allah o woyi o nangi baale o haalni gorko o du e nangi Allah ɓe darni baale ɓe mbi joni sona to ñaw sona haddugol ɓiɓɓe rewɓe ngol sakke saabi boneji majju ne keewi sanne sana hadde yogaɓe pekkoran ha yogaɓe ana maaya hen ƴiƴam mum ana waylo nden no hulde ɗum fou ɓe darni balde nde salla haddugol ɓiɓɓe rewɓe ngol on sakke ɗum woni dewtere nde o darni baale woni o sosi pelle e kaɓantoɗe ko fewti e julnugol sukaɓe rewɓe jaati e holko woni fandama e ley dewtere nde fanda am ley dewtere nde e ley dewtere am fulfulde nde hollude tewtude ni yalla haddugol ɓiɓɓe rewɓe ngol ana sakke sabi boneji majjum keewi hono mbiru men caggal ɗum hol deftere nde binduɗa caggal majjum mi windi dewtere wonde kasi barmere 2 barmere 2 mi windi ɗum hitande 2006 sabi 2005 nde mbindi ɗum barmere 1 nde e ley fulfulde nde windere ka ñalawma lancement o walde ana woni ɗo gendi ana wiye APDF hooreje mayre nonde walde rewɓe noon ende humani ɓamtare rewɓe hooreje majje ana wiye Fatimata Sira Jakite Fatimata Sira Jakite weltiki hen ñande sanne ñande dewtere nde yaltinde sabi e keeɓa gorko fou garowo wallude ɓe sona de monsieur Pamanta o wi Pamanta mi mbawata yoppite ma ni on golle aɗa weeli min sanne so Allah minode min dokkodira e ma junngo so Allah dewtere nde aɗa heeɓa lawol aya yimɓe fou nodda fa heewi pelle walde nde wonɗe ley deeɗe ɗe kañƴe kulikoro en kañƴe kayi en fou nodda gari lancement waɗa oyata mo ɓari ɗum fou ɗum waɗa filmé moƴƴina fa wooɗi eno yaltina ay ñande nde hawruɓe hen ɓe mbi dewtere nde konde sahawi ko ana weeli de kamine min nanta fulfulde monsieur Pamanta saɗa wawi waɗitande min nde e français wela min sanne ɓe mbi ɗum pule kurɗe goɗɗe kasi mbiɗe jiiɗi ɓeydanamin hen hono cukkodira ndimmu rewɓe woni ko ɓesgo ɓaɗodirta jaati ko ɓesgo o ɓaɗodirta ko hono ɗum e bandu ɓe kaali nden no ɗum fof ndentimmi so moƴƴintimmi dewtere nde ɓeydumi hen fa dewtere nde yaaji so nde wiya barmere 2 woni nde voilà ɗum woni nde barmere 2 woni barmere 2 kala ko woni e barmere go'o ina e barmere ɗiɗi jaati sono kulle goɗɗe serle ɗum o barmere ɗiɗi wonko ɓeyda hen kadi windita ko e français tigui wadde en paami tigui rigui holko saabi binduɗa ɗum kayre nde yalti ko hitande ujunaje 6 woni 2006 e kayre en gandi tigui rigui holko woni e ley mayre caggal ɗum caggal nde binduɗa deftere barmere ɗiɗi hol deftere wonde nde binduɗa mi windi deftere wonde kasi ana wiye la blessure ndenne honde yalti e kay ndu 2006 yalti fuu nokku goto togguna édition fuu nokku goto o yalti kayre ne ko soomi e ley mayre ko soomi ley mayre kayre hono deftere nde kalɗe haalmu joni barmere 2 kayre fillita e francinkore hunde fof ko woni ley barmere 2 e ley fulfulde fou ana ley barmere ana ley blessure o ley francinkore blessure woni nde jaati so mi haalnima wiide rewɓe hawruɓe lancement ɓe ɓe mbiɓe ɗanta fulfulde ɓe jiiɗi mbaɗan ɗum e ley francinkore nde moƴƴintimmi ɗum fa ɗum wooɗi mi hoorami professeur français en surtout jangganmi on wakkati ɓe moƴƴimi nde fa wooɗi ɓe ala blessure a jarama no feewi caggal tigui rigui ɗe ganduɗen holko woni ɗum e won deftere wonde nde binduɗa hol nden deftere mi windi dewtere wonde ana wiya parlons fulfulde ndenne honde yalti nde yalti kayre du 2006 hoto nde yalti nde yalti maison d' édition togguna édition ndu toon yalti
hoɗum woni e nden deftere ne parlons fulfulde ɗum dewtere ekkitorde fulfulde sabi yimɓe sakiraaɓe meɗen gonton ɓe fulɓe kaɓe nanta fulfulde ɓe fulɓe kaɓe mbawa haalde fulfulde ay hono wirali portrait o ni min denafla gonnomi waɗi toon du 55 mbiɗa golla toon fulfulde mbiɗa winda dewte fulfulde mbiɗa jangguinoɓe fulfulde hay ley majjum ñalowma ñalata taw yimɓe garay toon fa heewa fulɓe ɓe nanta fulfulde ana jiiɗi haalde fulfulde hono yimɓe jeeyaɓe hono basulu en hono yimɓe jeeyaɓe hono gabero en ɓe fof ɓe gara toon mbi monsieur Pamanta mballe min koye minen somin jeeyi to fulɓe goni min mbawa haalde fulfulde ɗum yannomin sanne mballe min nomin kiɓre dewte fa min jangguira fulfulde aya nden mbi probléme wala saabi on module en dewte ngalano tudde nafla to saabi dewte janggueteɗe toon ɗe fulɓe nanoɓe fulfulde wawɓe windude e français goto ɓe dewte mum gonto aha ɗen dewte mum gonto dewte ekkitoto so tawi a wawa fulfulde ka jiɗɗo ekkitade ɗen dewte ngala toon fe wawaɗe neno ɗum sabani kamin dow no ɓoyrumi toon ni dow expérience on joguimi ley golle o ni mi windi dewtere nde so bindumi nde mbimi nde parlons fulfulde kayre koye français nde winda français e fulfulde jamwali ça veut dire bonjour janhiri ça veut dire bonsoir ley majjum du e calminali kañum goni hen joni ka a wawa fulfulde sa wari to fulɓe beete hono mbiyata a wimɓe jamwali saɗa witta hono mbiyata mbiya janhiri so lamru waɗi sa yeehi hono duwortoɗa hay suko Allah wurnumo barkinamo Allah mamo ɓiɗɗo moƴƴo so ɓayde waɗi hono gatta so duwoɗa hono mbiyata sa yii aya mi yaafiki mo lanɗo yaafo en yaafamo ha lanɗo ɓundu lelde makko hono ɗum e bandu e mulli nde deftere sa ɗi limmude du go'o ɗiɗi tati kañƴe ɓutike fo ujunere ɗum fo an ley deftere parlons fulfulde nden no so a nanta fulfulde a heeɓinde fo a heɓa hen moƴƴere a heɓano paamira fulfulde fa woɗa haalandu beele nden deftere nde ɗo walla ala kayre nde deftere nde wala ɗo sabi nde deftere hitande nde sooda hitande nde fewna soodam fa laaɓi fa gasi min tewti salla ɗe yalta kasi jaltinowo dewto maison d' édition o heeɓi hen tiiɗalla deftere nde yalta e kamɓe ɗum waɗindi e fewnude wonde kasi ana wiye parlons fulfulde 2 nden o yaltayal somi heɓayi paamotoɗo kam fam yaltinde taf nden o ley ɗum fulɓe ana ka ƴewde walla ɓe dokkodira juuɗe fa dewte ɗe jaltine sabi soɓe mbi eɓe jiiɗi janggude fulfulde en fof en tawki tigi fulɓe janggay nden o jande wawa moƴƴude caggal dewtere nde dewte fulfulde aɗa ngoodi ɓe coodaɗe ɓe janggaɗe voilà tigi Allah ne won amin ya rabbi Allah nde heɓa kayre nde nde yalta nde nafta bandiraɓe e caggal ɗum hol deftere wonde nde binduɗa mi windi deftere wonde kasi ɗum duyo mandi noon ana wiye jamba jamba woni nde deftere jamba jaati e kayre ne holko woni e ley mayre holde nde yalti jamba yalti hitande 2007 e nokku biyeteɗo Toguna édition o min ko sembe dewte an fof toon jalti e heɗum woni e mayre ɗum woni e mayre ɗum du yo jamba yo janta noon ɓe mandi noon noon ene andi to meɗen Pulaku dirtigo ana woodi hakkude yimɓe toon sukaɓe ana dirtodiri e suka debbo worɓe du ana dirtodiri debbo fa ɓama ɗum dewgal nden noon sukaɓe yokkorɓe ɗiɗon dirtodiri aya dirtaɗo o welnali golle o wi hersinama nden o yeeso o wullunoyi oɗo to laamu to gendarme en mo itti kalis o hokki gendarme o toɓɓi ɗum o hay mani mi ɗiɗi o hersini kan sane mino mi ɗiɗi hersinde mballa kan yalla udde o itti kalis o hokki gendarme o noddi suko o uddi ɗum suko wi sal ko saabi o wi a wujji nayyi oto suko o wi min o wi o tawana go o udda balɗe seeɗa ni suko o wi jaɓa saare mum fu immi série majjum waɗa wallay tawa suko o wujja yaati ko jinnoɗo heɓtude suko debbo jinnoɗo heɓtude suko debbo o hay nden oto yaltina oɗo nanna voilà nden no ɗum woni nde a jarama no feewi e waktu o ina ɓaaƴa en no feewi saabu no holla ko seeɗa tan keddoriɗen e kono aɗa woowi da windi deftere wonde e pamarankore holno deftere nde wiyete deftere nde ko adi fou e nde wiye surkou ba ka duskasitama nawa holnde nde yalti nde yalti hitande 2014 nokku biyeteɗo la savane verte toon nde yalti bon joni hono no mbirumi nane ni dewte ɗe fou e garta e mum ñande wonde kasi wotere ɓe mbawata firtide ɗum ɗum janta tan pawiɗo hakkude fowru kañum yaare fowru nani esu maayi
noddi daabaji fof ngare ɗo te kamɓe wawi essa yaare wawa yaade maɓe ɓentade fof ɗum ɓami waɗi le nooru muɗum eɓe jayade ɓeno yaare le nooru ni ana anda no ɗo secteur voilà e lamdal ngal gartatene mum ko hol sababu ma windude deftere nde e bamarankore deftere nde windinde e bamarankore bon wona mi hooram windinde e bamarankore min ko bindumi fowru e yaare fulfulde bindirmi maninirmi ɗum le francinkore fami nden no ni ɗum yaltir ni naɓirɓe ɗum to jaltinoɓe dewte o to aya ko jaltinoɓe dewte wi nde dewtere fulfulde ana ɗo français ana ɗo ka fulfulde mi mawa yaltinde mi misala ko saabi o wi somin jaltiniri fulfulde somin jaltiniri fulfulde fulɓe cotta dewte ɗe minen ni jawdi amin ɓamata somin gaɗle aɓami jawdi ma fa waɗi hunde sodaka wona mursi o wi min mbawa sodde sabi fulɓe cotta dewte fe o wi so ana yaltana tan dewtere nde min ɓaman banggue bindaɗe francinkore o min daara baylitowde e bamarankore nden no yaltine ka nde yaltinan indema hay ni dewtere nde yaltiri e bamarankore so inde ana windi joni wadde an wona an hoore ma windi e bamarankore binduɗa koye pular e français nawɗa nde yaltinoyte nde ɓe mbi kamɓe ɓe jaltinta e pular saabu fulɓe coodata defte kamɓe ɓe jaltinde koye ko nafataɓe ko nafa mabɓe woni mum ko ɗum woni ɓe bakliti ɗum ɓe jaltine bamarankore kañum e français tawa koye indema a jarama no fewi ɗo kam eɗen gandi haala mawko ina ɗo e wadde hol wasiya mo basiytoɗa ɗo bandiraɓe e ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV saabu ɗo kay wonko haala e men ko heewi holno jiiruɗa ɗum e holko mbawɗa artude hen seeɗa joni mi windi dewtere wonde kasim wandu e dakiri le singe e landu hay nde ɗo du le singe e landu ɗum du non ɗum du mi windinde e fulfulde mi maniri e francinkore nden no jaltino o wi wawa yaltinde fulfulde o saabi sowatake nde ɓe jaltinde banggue bindaɗe francinkore e wadde aɗa wawi famminde amin seeɗa e holko saabi kayrene walla bon foof fandare nde ko wotere tan sababu o ka windi e pular so tawi yaltinama e pular sodetake e ɗon hol wasiya mo basiytoɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe rango to ɓe banggal fulɓe ɓe tinno dewte pular e bindama saabi fa hande sakiraɓe men yogaɓe anto anda fulfulde ana winde anda fulfulde ana jangge nden no sakiraɓe anda fulfulde ana heeɓi ana winde ana jangge dewte mum ana keewi du nden no sakiraɓe tewte ɗen dewte jangga saabi so neɗɗo hande janggayi darde mum ñooɓide darde muɗum fanɗi nden no aɗa tawi kay meɗen hewɓe ɓe jiiɗa jadde nde ami nden no wajibi tan ɓe jangga sabi so wiɓe janggoɓe wajibi sonata ɓe tawre dewte janguirɗe nden no ɗen dewte janguirɗe nden no ɓe tinno ɓe gaɗa ɗum haaji mabɓe tigui voilà a jarama no feewi kadi a haali ɗo haala mawka kadi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en nani e ɗeɗo gueɗe ɗe ceerno Pamanta haali saabu eɗen jogui saɗede e wawde e windude defte jaltinen ɗum heewi e men winduɓe defte kono jogo saɗede holno jaltinirta defte ɗe wadde ko enen foof dokkodirta juuɗe saabu won wawɓe windude tawi mbawa yaltinde won wawɓe kadi wallude woɓɓe jaltina defte tawi kamɓe ɓe mbawa yaltinde wadde noon no fulɓe mbiyata ni ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa e hojomaji ɗi no ɓaaja no fewi kono miɗa yiɗi gartana en seeɗa e to namdal men 16 saabu eɗen gandi kala gollal e won nafa mo keɓata hen won tiiɗalla mo keɓata hen e ceerno Demba Pamanta hol tiiɗallaji ɗi keɓɗa e ley windugol defte fulfulde jaati tiiɗallaji ɗi keeɓi he ɗi keewi sanne gohoɓel muɗum ni sa waddi manuscrit ma aɗa jogui fa keeɓa jaltinanowo ma ana tiiɗi sanne nden no on tiiɗalla won toon ala tiiɗalla goɗɗo kasim du e so dewte ɗe bindama ana hani tawe publicité majjum waɗe fa yimɓe fof keeɓa andude nden no ɗin tiiɗallaji gon toon ɓuuri kala minen to min gonno na plateau fulɓe garata janggude toon fe bamarankoɓe e siiji goɗɗi kañum ɓuuri wadde janggude toon ha hande fa hande ɗum noon ɗum heddori ala so min mbi joni session udditama bamarankoɓe ko foti yimɓe temedere fof garan janggude ɗengal muɗum ka fulɓe garata min keeɓi fof min keeɓi yimɓe ɗo tawi yimɓe taton waraɓe janggude fulde ɓeydu so jande nde fuɗɗi ɓeydu majjirimi min jettaɓe nden no on tiiɗalla ana mawni to amen sanne fulɓe ana kaari ƴewde ɗum walla ana kaari kadi aɗa heewi wiide tiiɗarla ɓurani e miijoɗa miijo ma e pular bindana fulɓe
nawa yo yaltinoye yaltinoɓe mbiya ala so miɗin jaltina min jaltinde koye ɗemgal maniyal saabu so yaltinama e ɗemgal ma ngal miijoriɗa ngal jiɗɗa yimɓe mum tina ngal nden ɓen coodata tiiɗalla ɓurata on tama aɗa anniyi windude defte goɗɗe walla ala? Mbiɗa anniyi windude defte jaati mi windiɗe duɗe jooɗi ɗe domi tan jaltinowo joni ko ɗen defte ɗen defte ngaranmi joni limtude mi windi defte ɗan wiye lamɗam haala en français le sel de la parole ɗum yo proverbe ngaji no proverbe won hon joni ka somi wi yiite e so wiyama yoppum yoppata fo wona yiite onon mbiyata ɗe pulareje ndenno game minen amen ga masine gam miɗen mbiya ɗum puri tan min mbiyata eyi jaati nde deftere windama nde heeɓali yaltinoɓe wonde ka sindu wonto en kaali haala surtout baka duska tama ɗum yalti e bomata koore ka yaltel fulfulde nde ani jooɗi heeɓa jaltinowo ɓe windi goɗɗum kasi wandu e dakire le singe e lan yalti e francinkore ka yaltali e fulfulde ma jum ani jooɗi ani ɗi yaltinede heeɓani ɓe windi goɗɗum kasi ana wiya Fatouma pièce de théâtre noon théâtre noon ana faɓi dow nawligo tabi ɗum do basiji mum kewɗi windama yiyama ɗum kadi heɓani yaltude fof heɓani yaltude mbiɗa jogui e francinkore l'heure de la désillusion ɗum ɗum Fatouma o dow nawligo fari Fatouma o waylita e francinkore paami mbiɗa jogui goɗɗum kasi ɗum moƴƴindimi e yimɓe ana wiye Dina Seykou Amadou ɗum dewtere Amadou Ampate Ba wiyetede l'empire pur du Masina ndemi itti e francinkore so min mbayliti e fulfulde kono nden kadi yalta nden du yaltade ana jogui ana ga ana daara yaltinoɗe min keeɓani cakkite majjum ɓe windi dewtere wonde kasi ana wiya parlons fulfulde 2 en kaali haala parlons fulfulde 1 parlons fulfulde 2 o aniga on du yaltade fulfulde 2 o en mbiya arne ko woni ɗum calminali kañum e duwawuji goni toon ka ga hono joni ka sa yeehi luumo aɗa yiɗi termude e ceeɗo debbo liɗɗi ma hono foti fiñaare fof no foti wi temeɗe jeeɗiɗi ɗum ka heewi de ɓuytanan accim sowde temeɗe joyyi mi wawa heewi ɓuyta ɓeydu hay hono ɗum e bandu en jaragoŋaji haala haaliji ɗum woni nden dewtere parlons fulfulde de nden du heeɓali yaltude windi dewtere sakitorde ana wiya tammere ana naɓa en fata woɗɗi ana haala margal tuggoɓe ɗum du yo mandinono nden noon en dewte jikimi fa joni ɗum so mbiɗa anni windude goɗɗe kasi voilà caggal nde gaynoɗen ɗe haaluleje foof e holi ƴewnago ma faade e pulago jaati ƴewnago ƴewtomi min kam mi windi dewte ɗe kaɓe ɗi jooɗi hono mbirumi nane ni dewte bindama ana jooɗi wala ko nafata fulɓe kañum e bindanade bamarankoɓe garta so ɓamaɗen seɓɓe du ɓamata so garatno fulɓe leñol ngol leñol haaloɓe fulfulde ngol sa ceɓɗo kaalo fulfulde sa bamarajo kaalo fulfulde ɓen bindana ɓen kani warde so cooda nden noon defte ɗe mbindaɓe ɓe mbiɗa ɓe tinno ɓe gara ɓe cooda defte ɓe ƴeewaɗe ko woni e majje saabi so mbiye ɓe jiiɗi janggude saabi ley cuuɗi radio ji kewɗe fulɓe ana jaabi mbiɗen kam ɓeɗen jiiɗi janggude fulfulde de mbiɗen jiiɗi janggude nden noon jande wawa waɗede caggal dewte jangguineɗe fulfulde ana goodi de nde niiga a faami nden noon ƴewnago ƴewtomi ɗum fewde pulako o fou noon so ɗuma ɓe jangga fulfulde nde ɓe jangguina sukaɓe mabɓe ɓe tewtan ɓen jande ɓe tewtan ɓen jangguira ley galleji mabɓe ɗo e kaala fulfulde sabi so waɗama fo ndenno ɗengal ngal ɓeydan yirwude ngal heddotodo ƴewnango ana yakasi ndu e jangguinoɓe l'école ministére jande l'école o tinno dewte ɗe saabi enen ni secteur men ɓe ana fanɗi codowoɗe ndenno dewte fulfulde bindaɗe ɓe naɓaɗe ley cuuɗi l'école ɗi saabi toon cuuɗi l'école jangguiniɗe fulfulde ana waɗi no kafgaji ana goodi centre d' alphabétisation fonctionnaire to jande mawɓe watte ana heewi les région motti to ana heewi les région kay ana heewi les région tumbuɗe ana nokkuji fof ɓe coodaɗe ɓe naɓaɗe to dewte fulfulde ngala toon fe sa yeehi fof a tawan toon dewte babarankore ka fulfulde wala fe a faami voilà ɓe naɓaɗe to so ɗum tilike e ministére humanide fina tawa ministére de la culture ɓen du tinno mballa en yalla fulfulde ana ɓeyda ana heeɓa ñiɓude an ka ƴeew joni to o yertema to taaltoɓe bamarankore ana garta toon alkamsare fof eɗum yaltini ɗum taale ley bamarankore yimɓe fani jaa ka fulfulde meeɗa yiide ñande wotere taaltoɓe fulfulde jeeƴi toon nden no ministére de la culture tinno hono ɗum e bandu en ƴeewa salo heeɓa hen nokku muɗum saabi ɗemle ɗe fof gotum nokku o faami onon martinoɓe kumpa du mbiɗa yiiɗi onon du paama ɗon kaalon les journaux ngaji moɗon gaɗo émission ngaji mo mbino fulɓe coode dewte fulfulde fulɓe jangge fulfulde so ɗon jangga fulfulde haalatake ni maire dewte bindama ana jooɗi so windama ana jooɗi ne yaata fay nokku nden no tinno jangge
ɓeydo ɗengal ngal ɓeyda yirude nden noon gon ƴewnama jogui mi ƴewno a jarama no feewi ceerno Demba Pamanta miɗa sikki yewtere nde na ɗeɓa juutde seeɗa saabu hojomaji ɗi ne ɓaaƴe en no feewi eɗen gandi ko kalata ko ko hunde tigui rigui waɗde fayida kono noon saaha haɗani gotol so Allah jaaɓi hawnaki gartu yen e defte ɗe e ceerno docteur Demba Pamanta fade men timminde yewtere nde e ɗum woni haalaji maɗa cakkitiɗi e haalaji am cakkitiɗi yo barkinde hono mbimi ni Pinal TV vraiment tinnare mabɓe miɗen andani ɓe sanne ɓe ɓeyda tinnare fa joni wiide kasindu hande leydi min ndi ene woodi e tiiɗallaji mawɗe caɗalaji mawɗi surtout caɗalaji pawiɗe dow ndenaka leydi ndi nden en gaɗan duwaw yo lanɗo hunca en ɗin tiiɗallaji e ɓuuri fou soddas e wonɓe to ley laddetoɓe ɓen ana kaani faabede fa wooɗa sabi so a yii en eɗen jooɗi ga hande eɗen ɗaano eɗen ñaama eɗen kaara eɗen jaaha eɗen ngara hay koye wona ɓen to laddetoni soɓe ngala toon nde ɓen ngabbiti gas tawi en gaka hay koye golle o gastani wala huɓata nden ɓe tinno fa hande ɓe ɓeyda tinnare enen du ɓeyden tinnare ɓeyden tidde e mabɓe ɓe paabe noone fuu no mbawɗen faabirade e mabɓe paami nden en gaɗa duwawu yallah golle o ana yalla leydi men ndi ana warta no wurno arande yallah jaabu amin ya rabbi allah a jarama no feewi e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV miɗa sikki dewteɗe docteur Demba Pamanta walli fiiɗe yo dewte paydinɗe sanne ɗe kanɗen janngude e docteur Demba Pamanta pulago fuu ana barkine dow golle maɗa lobbo mo ngulluɗa o an e tiyabu yo Allah hollu en waktu goɗɗo kasen amin ya rabbi allah a jarama no feewi jarama e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en gardi e yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗon joweten yewtere men hande ha sahaji goɗɗi so hoddira hawri e hojomaji so Allah jaaɓi en mbayrodirta ɗo e ceerno Demba Pamanta e ma en gar e kala saaha artude wotere e defte makko so Allah jaaɓi jewten e dow hen no pular heewide ni saaha haɗani e gotol ɗum noon a jarama no feewi seydi Pamanta weltanama kattude e bandiraɓe fuu beltanimama en du'anto ɗo pulagu saabu eɗen ustora goto e guendiyankoɓe men e tawi ko ñande 6 lewru mai wonno e kanko nene ceerno Demba Amadou Bari o wiyete toon to Mauritanie kono ko fulɓe foof ndendimo saabu kanko ne wonno darde makko ko haɓanade humam binnagu so tawi en jordima e ceerno Demba Pamanta sikki ala hakkille men artan e ceerno Demba Amadou Bari Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna mar debbo mo heelange ina wonno koɗo men hande docteur Demba Pamanta mo dinafla walla mbiyanmo fulɓe kala on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV so waɗi cugge cagge e perguitte yafoye ɗaɓɓama on jarama Allah jarama